ene wallondira Aissata Diallo debbo ngendi debbo mo ligiseebo gorgol e balle walalde ene huufi haalirde nde giɗo mon lamtoro Sall Abdoul Toksel mo ndulumaji Dembe jeejengo haade men nadde e mbundi yewtere nde en wonima mayɓe meɗen e mayɓe julɓe nde tawno Salli Bocar Jubbol wiyatno aduna ko wiyam wende de mettere sikki ala goram ñande fof eɗen jiiya ko yurmini ñande fof kadi ganduɗa hoore maɗa eɗen nana ko yurmini nde tawno aduna ko alluwal mawgal jangguinowal en wonima baaɓe men Oumar Yaya toon to ndulumaji Dembe sankiɗo hanki ɗon ɗo wuro meɗen ndulumaji Dembe en duwanima dendagal ndulumaji e kuuɓal e ndeɗo sankare kono kadi en duwanima kadi ganduɗa hoore maɗa bandiraɓe ɓe foof dendagal bandiraɓe sankoraɓe en duwanima ɗumen yo jomiraɗo moƴƴo ardiɓe yo moƴƴu e ardiɓe heddiɓe ɓe kadi yo muñanɓe men ko juuti wonda e cellal caggal jillu meɗen e Waalo Fendo ha toon to leydi Belgique en calminiɓe en calmini dendagal Waalo Fendo naaɓe hettotoɓe ene ngaɗo sanga dendagal hettotoɓe en toon to leydi Belgique en calminiɓe kamɓe foof e kuuɓal ko alda e limtugol nde tawno teddule baɗaɗe toon nde seɗen mbiyeni limtaɓe ko ɗon mbaleten ɗum noon en calminiɓe tan e mbadi kuftidindi en calmini heɗiyankoɓe haalirde Agname Ɓamta Pulaar ko Adama Yero e hettotoɓe en toon to Tokosel radio mbiɗen en garti e ndeɗo yewtere nde tawi ko ɗamalladi dam dende e deftere meɗen wiyetende koyɗol muumo tawa ene windi ɗum Hamme Amadou Ly en garino hen haɗo takko ganduɗa hoore maɗa haɗo jahnuɗen haɗo oɗo hen takko waddel e ko takko kay honno ko takkoji ɗi hen ene kewi defte meɗen he haɗo takko waddel yeehi toon to oɗo hen ngaala mo ganduɗa komo sifo muɗum hawni seeɗa en garino hen haɗo ɓeɗo hen ɗiɗo yeddodiroɓe e booli ganduɗa dunguru ɗeɗo daaɗe dottude haala takko ko daaɗe bolol e jaaga ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo worɓe nangira ko hono hangaɓe ni e ngoɗo wuro ɓe ñallata ko yeddodirde e nder booli dunguru subaka e kikiɗe jaaga noon ko neɗɗo hanki o ɓuri heddodade ko e gueɗe ganni ko ɗo tigi woni ɗo goppirnoɗen yewtere meɗen yewtude jomiraɗo o muñani en hayr garti hande jokkude ndeɗo yewtere o wi kanko jaaga o ɓuri heddodade ko e gueɗe ganni o wona jangguɗo omo rokka noon konngol no feewi sanne ha won jeeyaɓe e gurel galo caajo en noddirtamo ko almudo ngaala e nder wuro wiyetengo Dunguru omo jogui kadi sabodor gooto mo heewi heptinirede wayen sabodor tan mo ganduɗa Saydou Hammel Mbaari ni kañum no sabodor goto tan jogui ko on tan heewi heptinirede wadde ngaala kañumne jogui ko sabodor goto mo heewi heptinirede ɗo yiya foof omo ɓorni oɗo sabodor omo waɗi kadi laafa e hoore makko bolol kañumne ko yeru kedde colonial en e tafgo Toubakiri kala ɗo yiya kanko ganduɗa bolol omo waɗi keppu woni kap walla laafa ene fawe hoore makko he kanko bolol ko paltuyal gootal kanko no ɓorni omo en dikkiri jommolo ni Amari Kumba mo yaata gorko mo bappudel Falo Bulaji en calminimo ha toon to Waalo Fendo toni ɗi ene cumi e batte cigarette o jangguino farayse seeɗa haw woɗɗoy kanko ganduɗa hoore maɗa bolol haw heeɓi hen tolno won e tolno e nder ganduɗa hoore maɗa ɗemgal farayse ngal ɓeɗo ɗiɗo noon Dunguru softama jeddi mumen ɗo jiiɗaɓe foof noon ko kamɓe gondi kono haala mabɓe meeɗa wonde goto de oɗo subaka mo Dunguru waldi
sunare e mette bolol e jaaga tinani ko kewi ko ɓe piniri han ko cippam miijoji ɓe piniri ko cippal miijoji kamɓe ɗiɗo ngam ɓe tinani ko kewi ko ɓe tinani ɓe ko kewi ko ɓe piniri ko cippam miijoji ɗiɓe mbaldi fendude jeddiɗi ɓe kirduno hanki ɗi e bartogol soyel no kañum to yiya fof ne warto e bartogol soyel caggal nde ɗafta ƴamal mum Allah bonni ɗum so neɗɗo ɗaftama ƴamal wartima kam mataw hayti dañor debbo de mbiɗa sikki debbo e wona goto sa ɗaftama ƴamal tan a wawi ƴewoyde goɗɗo ko woni soyel oto wat ko ɗin kadi ganduɗa ɓe dawri hande e oɗo henna subaka rogere bolol e jaaga ɗiggata yuppetaki ɗum woni ko fulɓe mbiyata ko rogere kagaɗo ko noon tigui hettiyankoɓe haalirde añum ɓam pulago añum yereyaɓe gaci belɗi ɗi nana hen ɗi noon ko Baba Samba Bambaɗo Ba gorko mo liido jeeri bano buuɗi walla mbiyen dumga wuro Alpha to sukaɓe jibina kalfa en calminiɓe e kuɓal en calmini toon togara meɗen dam toro Sal Abdou Luxil en calmini nene makko e dendagal taweteɓe toon to dumga wuro Alpha tigui jokken o wi henna haala oɗo henna bolole jaaga ɗiggata yuppetaki ɗum woni ko fulɓe mbiyata ko rogere kangaɗo gandumi tan kam so lajal timmi fodore ala so lajal timmi gandumi tan kam so lajal timmi fodore ala somi ƴeewi tan soyel no wano dejje hoddira noon kam so yonti hay goto wawa ɗum falade nde wonno hoddittako ɗo ko haalamo ko woni ɗo o wi wonno hoddittako elle tan ko ɗon bolol fanno e kaɗo haala nde oɗo henna jaaga wi ko ɗum hoddirle elle kanko bolol o fanno ko ha jaaga haala kaɗo haala walla elle e bolol fanno ko ha jaaga haala kaɗo haala o wi an jaaga miijoji maaɗi ɗi jiɗɗa wurtinde ɗi jaadani e jamanu meɗen hande o aduna o tolnima ɗo neɗɗo ine asto kala ko joli astoro ɗum hakkille mum hande yimɓe potani ƴettude ko kewi foof pawa ɗum e becce hoddiro mayde soyel nde tawde ko kanko ƴetti ɓoggol o haɓɓi e dande makko o haɓɓi ɗum e palal suudu makko mbele so tawino o waɗano ɗum ɗon ma hoddiro ar findinamo o ɗaninoɗo ɗeɗɗamo daw haala mbele so waɗano ɗum ene wona en calmini debbo mo Nduyeji Demba Daali walla ko Nduyeji Demba Daado arsuko fooli kiite malede ɓuri winnidede Mariam Dia a salminama mo hollite noon hetto en toon to Tokosel radio kadi en mbi hettotoɓe ha toon to wendi jammi jaam hiire mabɓe kadi en mbiɓe kettimalaki en calmini ha toon to Thielawe Guiro Fonde en calmini toon Haruna Moussa Ndiaye ko kettoɗen no feewi e ndeɗo yewtere toon to Tokosel radio wadde jokken o wi noon mbele so tawi kanko soyel o haɓɓano ɓoggol e dande makko waɗi ngal ɗo gollal ma hoddiro ar findinamo ɗo ɗanino ɗo walla ɗeɗɗamo koni bolol jaaga wi koni bolol ar tuub o wi hen sahaji mi yahat tan hami sikka ka jaltuɗo diine mbele a nani ine wi mbele a nanani ine wiye ko fodore adi tagore aɗanani ngol ɗon konngol kala ko hepti aade koko fesa e tinde mum gila suwata o tagede mbele an a nanano kaɗo haala o wi min kay
jinmi ko an jaaga mbiya kam ko ɗum ɗo woni hoddiro sabu onon elle ko ma ngandon e koye mon tan nde puɗɗoɗon noddude hoddiro ko ma hunde waɗa tawa on padano ɗum walla ko pannoɗon wasa wadde nde puɗɗoɗon haalde hen haala hoddiro elle hoddiro kam koko pewjuɗon tan ngam deeƴnirde hakkillaji e saha ganum mum anani kaɗo haala o wi bolol mate a anda hay haalde jofna koye rokkede jeeya mi yeddani ɗum kono kam so haala am ka joofi a haalata ɗo henna haala hoddiro joni noon o wimo joni noon jidda wiide ko mayde soyel nde wona hoddiro o wiya mi anda kono kam so hoddiro ina woodi hen sahaji ko sababu mayde nde woni hoddiro so tawi tan hoddiro ina woodi ko sababu ndeɗo mayde woni hoddiro ngo o wi so tawi hoddiro no woodi ko sababu ndeɗo mayde woni hoddiro ngo anani kaɗo haala o wi'ete sababu o ko baɗal gurngal hoddiro ko wotere duttorde ɗe nganumma addi ko ɗum hutorde nde rendo ine ɓaaro e mum ngam muñde walla muññude walla muñcinde o wi ine moƴƴi noon sabu ine dencina hakkille wona yimɓe ni kala nde dutti e Allah walla mbiya ɗum o wi woni yimɓe nde dutti e Allah walla mbiya ɗum ko bawɗe Allah woni yimɓe duttinat ɗum ni so tawi waɗi duttina ɗum e Allah kono wiide ɗum ɗo ko bawɗe Allah tan tawata ko kamɓe ɓe natti jogade hen baawal kala nde ngollon konngol yani tawat kamɓe kam hankadi ne ɓe natti joganade ɗum baawal kono e nder dunguru Allah yo hoddiro yo fof siftorte tan ko e saha ganum ko ni bolol e jaaga gorata ha naata jakka kala ɗo ɓe mbawi noon ordude ma hendu sogguɓe ha nattinaɓe ɗon ɗo jakka ma hendu sogguɓe ha nattinaɓe ɗon ɗo jakka welma kaala jakka welma kaala ko nokku pottital wuurɓe e haala heewɓe ni noddirtano ko welma kaala kala mo ala ko waɗi ala ɗo dawi walla hirndi walla mo ala ɗo dawi walla ɗo hirndi ko ɗo tan woni nokku muɗum fibiri baaji en jababuuji en coolooji en almuɓe ngay en ala ɗo ko hawritta so wona ganduɗa hoore ma e ala ɗo ɓe kawritta so wona e oɗo nokku e nder jakka ka noon ina waɗi lobugel woɗaɓe jafɗon lobugel waɗoɓe cokki lobugel fettoɓe carte ɓe hen garata tan ko jalde e yewtude gonga noon nde tawno carte e cokki en ko gueɗe ɗe ganduɗa ene waɗi konngudi payɗi ene waɗi haalaji payɗi e nder muyen so tawi joni waɗoɓe cokki joɗima ɗo ene mbaɗa cokki aɗa nana hen haalaji cafɗi ko nonne kadi waɗoɓe carte ene jogui e haalaji ɗiɗon haalaji ko toon tan keewi nanede eyyi mo woni foof noon no wawri inde mum ina joftine
moni fof no wawri inde mum ene jofne e mbawka mum walla sifa mum jiya joni woda hen biyaɗo hammadi fulareje dembel jaabowol samba jalnika paate pabboje ko aled noon nokku o ɓurata hewde incuru kono so nyalawma o feccini a andat teeru ko reedu meru no wowirano e gurel galacaajo en rendinde bottaje e tumbuɗi ɗo e dunguru woni ɗo henna ko yurno montor mum moyto yalta ɗo e dunguru woni ɗo ko yurno montor muɗum moyto yalta ko ɗo kadi kala balɗo fendude miijo e koyɗi arata sippude ñagotoɓe ɓe ko ɗo henna gandata hande cuddungu ina waɗi legal maniwal walla inde ina woodi nokku maniwo ɓe pecco e cente ɓeya ɓe ñaltoya toon so ɓe peccima ɓe ñaltoya e nokkuji badɗi inden walla yangen e ko nandi hen ina hen e mabɓe kala ko kalɗa ina jogii ko ina pawa hen mamoy meeɗi naɗade ɗon caggal jonde cokki juunde fawi hen koni mi yetti Allah konngol ummori to lobugel to waɗoɓe carte ɓe o wi aɗa suusi yennudemo so aɗa yetta Allah kay rew e yettode makko tawde a haali inde makko sala yetta Allah rew e yettode makko tawde a haali inde makko jalede cari caki de cari e caali kikadi weli e jakka he ko ala ko mbawɗa haalde neɗɗo ha mettina ala ɗum ala ko haala fof ko jalede tan ina hen sahaji noon so tawi ari aɗa woni koɗo wodat ko haala mbiya aɗan mettina kono ko ɗon tan ɓe ndewata ɓe eltuma ha ɗigga tan ha mbiya nur ɗon tan ɓe ndewata kamɓe ɓe eltuma wonno eɓe jogii haalaji ganduɗa gurdi ɗiɓe eltirtuma kala ɗo tergal tikkere walla ñaadde wonno e nder ma ɓe jaltinat boowal ɓe berlo ɗum kamɓe ɓeɗo yimɓe jakka kala to ɗum wonno ɓe jaltinat ɓe berlo arɗo nde fuɗɗoto arde nokku o so omo ara o sindoto laɓi makko kalɗo fof o wiya mo yo ɗum kono ɓe moccumo hawo ɗaati no mboddini no mboddi bondi moccirte walla mboddi no mboddi bondi moccirte ni ɗo adan ɗo so arɗo haali hay goto suusano yeddudemo kanko arɗo o hay goto suusano yeddudemo aɗa wawi kadi gormade noon turoɗa walla jalta mbaynoroɗa ɗon jaha lawol maɗa eyyi mbaynoroɗa tarodde ngam jaloyde ngaroya nder tarde to tan beele ma jaloyo toon kono hay dirmade e yeeso makko so welamo so welanimo o futtinte guite makko ɗe tan ɓutte ɗe o tummino hay so tawi a wiyani hay hunde hay sinno o wiyanima kanko hay hunde mbiyamo yo yaafu ɗum ko kulɗo heewi wadde noon yaafu no bara Abdul Gisen badata kulini o meeɗi yaɓɓude ɗon tubakel jaɓɓaɗo o wimo yaafu kadi o laawi o yaɓɓi tubakel jaɓɓaɗo o wimo yo yaafu kadi o laawi ɗe ndaw ko heewi doole walla ndaw ko hula he o wimi baggotako o wi ko min yaɓɓata ɗum kam wiyata wiyam yaaf he o wi mi waggotako ɗo o
mo baggota ko min yabbata dum kanyum wiyata mi yomi yaaf hammadi pulareje fawi hen kongol o wi so neddo yabbi basi kumandan kay ko pardon warata dum jaafude kongol mara do deftere nde rewni en ko dembamme gisi wierno ko yurmene gen yo woni makko ey o wi ko pardon warata dum alay sago kay ganda hoore ma so tawi neddo wadi yabbima walla sa yabbi dum fof ko wiyanma ko ya yaaf e der welma be meedi joodade e be kala aldube burbe wonde haaray sirebe ardo habri wonde galle gise to sabbar subaka fof ina yaltina million ngam kasitari tan dum tan yaltinta million ngam kasitari yimbe be ngormi ndejji be jokki jewte mabbe ha boy mammel jeddi nyumbi daade les o wi so tawi ko kenkeli baade kam ndaw yuman yummum kuppo so tawi ko kenkeli ba ndaw yuman yummum kuppo jakka kadi ruuki hay ardo mo meeda jalde herkiti jaleede nyande hen ko kongol woni cefol ngol be mocciri ardo ha watti ganda yewtidede ina fija ina jala dembel jaabo wujine nde ari ina woni keso ina joodi yimbe welma kala puddi sokade dum walla sokitaade dum demba ko cewngel njool yel do jiida dum fof non ina fiili kala paate pabboje adi membade mo o wimo an kam mete ko docteur windan ma ordonnance e odo hen kala jamma kala nyalaw mbele ko docteur windan ma ordonnance kala jamma kala nyalaw nyande heen yimbe be jalimo ha o felliti ganda hoore maado felliti hollirde hen hoore makko bandirabe teddube marawdo do debel fabboje fabbimo do enen ne ko don tan dartinten de do yewtere kadi ha nyade wonde to jeydo nyaawi on jaafnaama non ngam wayrude en wadde de do yewtere ko e dangal tan gonden wona hay hunde ken yaanobe ton jillu ton to waro fendo ha ton to leydi Belgique en calminibe non dendagal bandirabe tawte ton to walo fendo kadi tawetebe ton gandanda hoore maada e leydi Belgique en bibe kadi be jaarama teddungal ngal teddi weli ha joni bis tawi ko dum mojjama tan wontat gawlo enen ne ko dum tan hetti en ko mojjere nde heewi tan ha karal jodden en kala haala mabbe sabu golle paydinde mbadi dum non bandirabe teddube hettiyankobe haalirda nyum bon pulago anyum yereyabe hediyankobe dental meden ton to dental yidbe lantor ha ton to Tokosel radio ha ton to WhatsApp haalirda nyum e to dido leppi jogori ha doyde fof en bibe kati ketti malaki en nyaagi mabe yafuye so tawi wadi pergitte so wayi cugge cagge nder taro he on nyaagama yafuye en calmini non jom deftere o hamme Amadou gorko mo Mboyo en bimu kati balde juurde battane modde wonda e cellal bandirabe musibbe teddube jamma hande ka ko do tibi wodi do kadden en jarnima bas mala bas kettudo to karallagal ton to ngendi Sénégal ko nonne Aissata Diallo debbo ngendi en calni mawdo lappol woni mawdo galle Aminata Siré Basum kam kaniyel bandu penda wonbe jillu ton to leydi Sénégal en bibe kati jillu jam e cellal en calmini tawete ton fof to leydi meden dum non bandirabe teddube herno de ga bangi gide modon lamtor salabdu tok selmudul ma dembe jejengu sare hamme e nammade jugele falo salli tawde tomborde ngabbirgel jumobe tellirgel sippobe wawnere jollugel booli mbula joli yari jengi yarani jengi jangde normal bandirabe teddube yo jam wal mbalen der hen jarama kettugol